Njaaɓoɗen ngarte deuxième phase bannge meɗen ɗiɗaɓo. Haa jooni aan e yiɗɓe ma e sehilaaɓe ma e bannda en ɓii pullo keɗotooɗo innde maaɗa welto e keɗotooɗo bannda o welto. Kala min mbeltiram jonnde jooɗaande. Ɗum yewtira Hampoɗeejo Hammadi Hampaate. Allah aawi kaaƴe pullo, aawi duballeeje Hamdallahi Hamdullahi bona boli moƴƴere naatooɓe tappaango miraango ɓirdaango kolte gaydi maaɗi kono ko laataango jam sagataaɓe yimɓe dara e jenga jooɗe. Ɗum woni samaare, anndi sama e seygelaare wonaa gootum. Samaare ko farankoore. Seygelaare ko fulfulde raneere. Ɓe mbiya mo pullo e Segu Bambara e Kunaare. Ɓe mbi ko Hampoɗeejo Hammadi Hampaate lo ko saabi mbi ma pullo e Segu Bambara e Kunaare. O wi jogii min ko rewɓe ɗiɗo. Heen debbo gooto ko pullo. Heen debbo gooto ko debbo bambaranke. Bambaranke Kunaare. Debbo pullo o jooɗi Hamdallahi Hamdullal bukuuji bona boni moƴƴal naata. Ñande ñaami Hamdallahi koɗanteeɗo ko duggal jaaliba ngal pullo reedu jeeya. So mi hooti Kunaare mi hoɗane samaare. Partout ɗen kaalda e bele heɓe gañe waase ñaage ñaage bonaani jikku ɓawlaani yeeso Jallo Samba Amadou jeerteeɗo. E dow innde Soundiata Adama. E ba Aminata Mamadou. Ɓii Jaariyata Hammad. E ba Aminata. Jallo Ramata Buubu. Ɓee ɗoo ko banndiraaɓe rewɓe suddiiɓe. Maɓɓe jettooɗe maɓɓe ñaagi 500 uji weltaare. So tawi woni eɗen jaggi seygelaare en ceertaani. Ɓiɓɓe ɗe Gelaajo Hammadi Hampaate ina mbela ɓuro feewi. O wima 3000 uji, 3000 mbuuɗu. Banndiraaɓe, Jallo Samba Amadou Seydou Jallo. Gorko pullo mo dogaani Yalla, mi rewaani ñaagotooɗo jamɗe tati woni jamɗe jam Yalla waala dimo nafoowo e wuro wurtooɗo e ladde. Wuro keeftaani ñammini toɗɗaani ɓeyni waynaani waadu waataani. Bisimilla ma Alamina Bambi Sidiki. Wooda ko kaalɗa e gorko pullo o. Sabu ɗum timmata. Waɗanaama ɗo Ham Yella Paate. Wallaahi. E Hamsa Paate, e Kujeeje Paate. On pullo no mawɗo to ɗo kala gaaji e sacco piiji maaji so ɗum ɗum ñaama ceeko jaayi. Heddi ko koye jiilooji bali kombe ngoño jaɓani ɗum ke piiji ɗo geɗoɗi baaba ɗo koɗe baaba ɗo gaaji nayi. Wallaahi. Waɗanaama ɗo Umar o en sabu ɗon ɗo sowdu ɗon ɗo wottu ɗon nde lelende e Mamoudou. Heddi koye yiilooji bali kombe ngoño jaɓani ɗum ke piiji ɗo geɗoɗi baaba ɗo koɗeji baaba ɗo gaaji nayi. Hay gorko pullo mo wattaako, wattaake ko wattaake, wattaake e dow mum. Wa gende tanngaɗo. Yalla. Jaɓɓen, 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 yimɓe e ladde Bañal ɗo, Bañal Abu Yummu Muhammad Dogara Kaw. Waawetaake ni, waawetaake ni, waali ko waawa banndu men ko aan. Wallaahi. Aɗa wiya noon, naange junngo o uddata haasidi. Haɗaade ɗon aɗa wiya naange mannge. Aɗa wiya maayo manngo, aɗa wiya ladde mannge, mawnge. Anndi sa naati maayo ngo, a jaɓɓa aɗa looto. Ba gelle dangara looto, ha kadi ta ƴooga nawta galle ma, moƴƴuɓe ma e hoɓɓe ma ko jara e maayo he ko an. Aɗa wiya ladde mawnde noon, ladde mawnde sa fiɗa guddi tan nayi ma ɗi e bee e baali fof ñalloyata ladde to, aɗa anndi toon bambiɗi e barooɗe ɗe fof ko toon ngoni. Geɗe fof ina ñalla toon gila subaka haa naange mum tawa yiidaani e gonngel ngel seydi Jallo ko aan. Sa yehi to aynaaɓe Kayolnaaɓe miɗen calmina ɓe mbiya ɓe en njiidi. Laaɓti wallahi. Wiyama seydi Jallo. Ayi. Jaɓɓeeri kono jaɓɓeeri, jaɓɓeeri. pinɗo e ladde. Yetta Allah no feewi noon, sinno kosam en ndu yummana yimɓe. So alaa saɗa heedima siwooji keewɗi terɗo damal suudu Kawel Naajo ɗo, ayi. Goto ko wiya yomi heɓ heen, hay huunde waɗaani ɗum sinno wonaano barke. Taw ko an. Ƴeew mo yawi barke noon, taar barkinaani tan, ƴeewno nagge foti mawnude ni, no leeɓi ɗum foti sewde ni, jaayata hay gootol faamata. Wallahi. Seydi Diallo Albarka. Nde tawnoo ngare mi woni, mi woni o wonnata dimo, mi wonaani, mi wonaani o ittata ko dimo woni ko. Ay hannde en jooɗodiima, ka noon woni leadership kolli ɗi e haala ka ko. Mi haalani ɗum ñeeñɓe ɓe, mi hokki ɓe numéro. Ɓe ndimmata haala ka ɓe tawa o. Ayi. Sa hooti to leydi meɗen Sénégal, tuggande ma ɗo wiyetee Ceewe, haa addande ma e Sinthiou Bamamɓe. Sinthiou Mbaal. Sinthiou Mbaal. Ittude Sinthiou Mbaal. Ay haa yottaade Wuro Soogi, ittude Wuro Soogi. Haa yottii ɗo ko wiyetee Énergie Diawɓe ɗo Koɓɓillo. Sa wiya yiide e ñeeñɓe ma ne woodi en njiidi ba Geele Danngaari. Ɗo njiiduɗen ɗo ne kadi hersinaaki fulɓe ne njooɗi. Kono Diallo Albarka. Nan. Ɗo noon ɓe mbi sama antal buyaaki. Koɗi kaɗi giɗaaɗe baasal moƴƴaani ko alaa waawanaa ko alaa ba Geele Danngaari. Goonga Allah daneejo ɗo ko ma si kaali Muhammad. Mi yiɗi, mi waɗi, ne woodi, mi woowi, mi woppataa ko feɗaande. A yii. So ñeeño heɓiima dimo, aanaani Seydi Diallo Albarka. So 100 pullo heɓiima gorko, aanaani Seydi Diallo Albarka. Nan. An kay innde ma nde wona joggaano nguuri. Taw goonga. Bisimilla ba Geele Danngaari. Anndi mi wi'ima ko yewte pullo kaanɗo he ko timmata e jamma gooto. Kaaldine bele heɓe kar ƴeewa se ñaage ñaaño bonaani jikku ɓawlaani yeeso taƴe makala jeeñaago to. Abdullahi Abdou Samad Oumar Mayet. O wi'ima ko kaalata ko ina weli mo. Bisimilla maaɗa jokka golle ɗe. Ɓe kaaɓaani ko kaalta ko si kay jamanu wi'ima de sawgiya hakkunde mbiro wayɓe e ñaam. Ɗum woni bungal jaaliba ngal ko reedu jeeya. Ɗum ɗo jeeya ñaaƴe tinga jeeya. Allah awi kaaƴe pullo awi duballeeje hamdallah ɓural ɓuuɗi bona kuli moƴƴal nawtaɓe tappa ko mbira ko ɓurɗa ko si kay limaji kono ko lawtara ko ɗum saɓataɓe heedere jenga jooɗe. Aduna ko meeɗi haari alaa e woni ma fo wayni ma ko juri ko diwa ko daña ko wase ko bonno anda. Ali Ibrahima Ali Demba Kantin docteur Wasa Jaati ɗen ni mi salminiima. E dow innde Diallo Samba Amadou Acca Hamma Kuuɓu Yaaye Karim Pullo Kanɗo jewteeɗo. Ba Abdoulaye Abdou Samba Oumar. O wi so en mballiti deuxième phase wallahi o jogii en ɗum ene weltaare. Pulaaku jooɗi tawata kasen. Wima kayitol 500 nge. Pullo ba. Ko pullo ba haala muɗum heewaani ko kamɗa ñami faɗo jam jam ñalla wa. Toujours en kaalda e Diallo Saykou Yero, wiɗo Ba Ibrahima Aliou Demba haali haala muɗum haa jooni so leydi winndama no haani waɗe 100. Wima min o wiya ko 100 ko beltiɗo Pullo Alba. Ɗo min jewtiri gooto e Jalli Jeeri Tiwalli Waali Jambal Sama Laamo Demba e Jamba Jambe walla Ba Jamba Makko on nelantaake. Diallo Samba Baydi Yaadi ñande hannde Caama Ba. Bani Bille koyno Jambal Duuke Fiji ɗo ɗi Fiji Gallaaji jooni. Min jiidi me Mbaal Sina Mina Samba e Madame Daade Gelooɗe ngal ngal kala ɓuri gonɗo welde daande Ba Samba Hammad. Albarka e ɗiɗi seydi Lawɓe e galle Ba mum. Gorko pulaajo pulaaɗo barke. Albarka o ñamdi taƴoori jamɗe jam ñalla waalo Sow janngi ciilal mbay buya e Sow Demba ciilal e Sow Yero ciilal. Albarka ñande meniru saba laam. Ba Abu Yaya e Ba Samba Yaya, Bari Hamdel Basir. A yii ɓe neldi min bani mbille koyno jamari luuke pindi ñooɗi kine keccini gallaaɗi joorɗi beddi ko tan mettini ngaynaaka. Mbiɗi Allah juuɗe ɗi keɓaani mbaɗi so ñuuñaali e kuunaani. Jallo Samba Amadou, o wii ɗo kaalata pulaagu o ɗo, wallahi ko mi jogiiɗo plaisir e weltaare. Kala ɓii pullo keɗiiɗo kaset o, yo anndu kaset o ko kaset pulaagu kala. Ɗum caggal ma ko e sukaaɓe Kawelnaaɓe. Dottan ma sukaaɓe Jaaw. Dottan ma sukaaɓe Fulaar. Dottan ma e sukaaɓe Fere. Sukaaɓe Booseyaaɓe. O wi pulaagu o no foti hakkunde gaynaako e cippoowo. Hay gooto de o ɓaani e toon. O wi ma 3000 ugiya 3000 mo koye weltaare walla banndiraaɓe fof weltiiɗo kanko Jallo Samba. Mbele heɓe gañe wase ñaage ñaaƴa bonaani ɗum mawlaani yeeso. A yii biiɗo ne waawi o bonnaani, biiɗo waawa bonnaani, bonni tani aduna ko biiɗo ne waawi ko waawa pullo Allah. Ba Abdullahi Abou Samba Oumar Mariata wi mi salminiima pullo ba. E dow innde Dia Abdullahi Siley Bayɗi Ngeeƴi Demba Daado Arsugo Fuuli Kiite Maleɗe ɓuri winndinaade. Dia Amadou Djiby Dembo ngel mo winndetanaani fof. Sow Oumar Mamadou Oumar noddirten Oumar Kebiyaaji. Jallo Ibrahima Abou. Jallo Ibrahima Oumar Abou Kadiata. Ñande seeno waali leydi aynaaɓe nayi. Ba Ali Welo Cillel, jamɗe taƴoori jamɗe jam ñalla waalo. O wi ɓee ɗo ko yiɗɓe Ba Geele Dangaaru, ngoni yiɗɓe makko, wallahi o weltinira ɓe jonde jooɗaande kanko Ba Abdoulaye Abou. O wi ma kayitol 500 ugiya e weltaare walla banndiraaɓe ko weltini pullo ba. Anndi mi wi'ii ma ko payɗi mettondirta. So nayi njeeɗi njiyata ko paynge ana metto paynge. Anndi si Kalidou Hammadi enen en ngalaa haala en ngaddante ɗum. Ba. Bonnaani jonngo, bonnaani ooro, bonnaani renndo, ko heewi ne wiyee ni tawa ine bonni heen gootel. Arɗo ɓii arnaajo ɓiɓɓe kolnoo ma ñande saare kayne ma pullo ko haɓetaake haɓata haalata sila dañama kala jeeñaago tooɓo. Soynoyiɗe koye comci, yottoyiɗe koye mbaadi, ɓoydeyiɗe koye abadan alaa ko haa balɗe tan o woodi. Ɓural e ndonu, barke muyne ñalaande soode. Ay so mi arti ɗo noon Sow Mamadou Daouda, noddirteeɗo Mamadou Pullo. Ba Cewngel Moussa e Ba Aminata Moussa noddirteeɗo Boolo. Debbo Pullo tottiri o biigi daneeje e galle Baba Albarka biyeteeɗo Fulaajo en. Ɗon jiitu me so ɓeyno hadiya, jamɗe taƴoyi, jamɗe jam ñalla waala tawa nafa tawe nafa o jirum. Ba toujours eɗen kaalda e Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar, o wi banndiraaɓe rewɓe e suddiiɓe weltinirta jonde jooɗaade. Wi jeewo moƴƴo malaaɗo gaaɓɗo wona jeewni joota jeewo jeewni nayi kadi baali lootiiɓe ɓe waliyaaɓe jibril. So Aminata Idi. Idi Jaariyata Hammadi. Sare Jeynaba Samba. Ba Kumba Demba Jaañ. Weyjitaani Ba Umu Takiye. Jallo Haaji Kuraani. So Penda Hammadi udditeeɗo Penda Faaji. Ñaami kayitol 500 ugiya e weltaare. Wonno banndiraaɓe ko belti kanko Ba Abdoulaye Abou Samba. Ba Ibrahima Aliou Demba, ɓurtuɗo jonde jooɗaande e Bari Buubu Hamidou Sabayel. E dow innde Jallo Sayku Yero, gooto e Jalli Jeeri Coolli Waali Jamba Samba Laama Jamba e Jamba. E Jallo Abdourahmani Jakariya ɗan ɗawaani bonnaani, Jallo bonnaani, kañum kala jeeñaago to. Ba Hammadou Aliou. So Hammadi Hamidou. Wiima 500 ugiya. Ba. Arɗo ɓii arnaajo mo yimɓe koolnoo ma mo ñande saare kayna ñamde taƴoori jamɗe jam ñalla waala. Gorko pullo mo yeddetaake e wuro son kawri ladde a wurtinta ɗum. Dimo nafoowo e wuro, tawɗo e ladde. Jallo Sayku Yero gooto e Jalli Jeeri Coolli Waali Jammata Samba Laama Demba Yero Jamma. Ɗo Ba Ibrahima Aliou Demba haali haali mum haa jooni ɗo. So lettere winndaama de ne haani waɗe tembere, o wi ma mi ɗo wiya, o wiya ɗum ko tembere ko ɗum wonno banndiraaɓe ko. Pullo Geddi, Pullo Albarka. Ɗum woni l'an 2005, juuli ɓuuri ñande meɗen e muta leydi aynaaɓe nayi. Ɗon jiidumi e uruɓe haa ɗum kaɗataaɓe ko dañi wuro seeɗa e joote ko waasi wuro ɗaanaaka. Taaniraaɓe daɗi haarande e moodi, haarande lewaani woote moodi yara cippaɗam. Woni baban Hammadi mo jiggotaako to bawɗi wuro. Ba Adam Baara Bacci Jaalo e Ba Samba Baara. Ba Demba Baara e Ba Ousmane Baara. Ba Samba Ilo borom jamɗi taƴoori jamɗe jam Yalla waawa. Ba Mamadou Gumalo Mbaye Jaala noddirteeɗo Njobbo. Aduna ko meeɗi haari alaa e muɗum, kaari meeɗi wiide ɗum. Kaari meeɗi waɗi ɗum, kaari meeɗi jogaade ɗum, alaa ko ari ɗum, waawi sona alaa. Jallo Samba Amadou, Ceerno Samba Huray. Saar te yimɓe ɗum l'an 2005 ñande meɗen e muɗum. Woni sukaaɓe fulɓe teddinirteeɓe morso. Ɗum innde Ba Mamoudou Adama. Ɓii Demba Mamadou. Ɓii Amadou. Ɓii Abdourahmani Moussa. E Ba Abdoul Mamadou. Jallo Alsan Oumar. E Jallo Oumar. Ñaami 500 e weltaare man no banndiraaɓe ko welti. E ceertaane Jallo Samba Amadou noddirteeɗo Samba Huray Gombo Pullo jeewteeɗo. Tuggan ma ko e Pulaaku Sinthiou Mbaal. Yottani ma Pulaaku Cee. Dañcaaɗi kaari. Yottani ma Lawlaw. Pulaaku Demba Cila. Joolol Jaaw. Ɓii Pullo taweteeɗo heen. Mbiima min mbiya ujunere mbuuɗu e weltaare wonno banndiraaɓe fof weltiiɗo Pullo Albarka. Ba Abdoulaye Samba Oumar ma yeeso. Wisude kene winndaama deene haani waɗe tembere. Wima 500 ugiya ko tembere ko weltiiɗo Pullo Albarka. Aduna wayi kono sinema ni, hunde ɗo ko waɗaani wallahi ɗum yalta. Ayi, mbiɗo ne waawi bonnaani, mbiɗo waawa kadi bonnaani, bonni tene aduna ko tene no waawi ko waawa. Dimo nafa o naaflo o nana o nantino o baawɗo fami o ilam subhanahu wa taala. Ayo, Daria. Wonde Ousmane oɗo nani wayi seeɗa. Ayyo, Daria, bonitaya. Jallo say ko yero kalten, jamɗi tagi yori jamɗi jam Yalla wala bonani ni ko mawlani. Seli. Jam won. Ablaye Jaja maayi. So. O wi'i dow innde Sow Kadiata Idrissa, noddirteeɗo e Commina. Min ugiya ujunere mbuuɗu, yo welto kanko debbo, welto kanko Jallo Sayko Yero. Mbele heɓe kan ƴeewa se ñaaƴe ñaaƴa bonaani yimɓe mawlaa. So eɗen kaalda e Jallo Samba Amadou. Wi Jallo Sayko Yero haali haala muɗum haa joomum ɗo. Weltima e haala makko. Wi so winndaama no haani waɗe tembere. O wi ma 1500 ugiya e weltaare. O wi ma ko tembere walla banndiraaɓe gonɓe. No kadi Jallo ƴeewani ƴeewato. Jallo Sayko Yero. O wi so ɗe winndaama waɗaama tembere no haani waɗe signature. O wi ma 1000 ugiya ujunere. Ko beltiɗo, banndiraaɓe ko beltiɗo. Jallo Abdourahmane Jakariya gooto e Jalli Jeeri Tiwal Liwaali Jambal Samalama Demba. Wi ko weltira jonde jooɗaande denndaangal woɗɗaaɓe wonɓe fof mum gileydi. Wi ma kaacol 500 ugiya anndinde banndiraaɓe fof beltiɗo Pullo Albarka. Jaggal Hamadu Bello Pilleeriiɓe jogaani dog dog naani riiwaani yallooɓe haɗaani ñaako haɗeede oɗo sahaa. Wi ko woni gonjo ɗo ko ɓoggol aynooɓe sippooɓe. Jaɓe holla pinɗo pilleeri o cuur. Wonaani kiko bawlaani e sonataaji ma kala ke ñaako soɓe dimo nafo mo. Si Kalidou Hammadi, bisimilla ma, jewten pulaagu o, sabu pulaagu o ana haani yewteede. Eɗen kaalda e Jaje walla ɓurɗo Pilleeri o jooɗi, bonaani, mawlaani, yeeso janngaani, kadaaka bari buubu haamiidi sabayel. O wi o yiɗi wiide ma si Kalidou Hammadi, lowol e saani, woto woɗɗondirat. Ko innde Sow Aissata Djiby noddirteeɗo Kukko. Sow Aissata Abdou Djiby noddirteeɗo Kukko. Jeyaa ko nokku biyeteeɗo Kimbis. Sow Kajja Idrissa Djiby noddirteeɗo Iccopi Noto. Wallahi o pulaagu weltete ko welti ko kadi buubu haamiɗo sabayel. Jamɗe so ƴeewi jamɗe jam ñalla waala bonaani ɗum mawlaani e saɗata ñama kala ñeeñaama to. Ko nafoowo e wuro. Ɗo e ladde bonnaani goɗɗo bonnaani ono bonnaani ɗo wuro bari. O wima 2000 ou bien 2000. Ba Ibrahima Aliou Dem. O wiɗo bari buubu haamiɗo sabayel haali haala muɗum haa joomi ɗo. So lettre winndama no haani waɗe 100. O wima 500 ou bien ko 100 ko weltiɗo ba. A yimɓe wonde fodde wonde hande wonde fof wonde ɓuri. Aɗa woni aɗa woni a bonnaani ko bonnaaka. Ɗum wona fof e wuro. To toɗo e ladde. Wattu fuɗi en kaalda e Diallo Samba Amadou noddirteeɗo Samba Ɓuray. Sa jaggi goɗɗo a woppaani wallahi ko yimɓe seeɓe e saha. Ina woodi baɗiraaɓe rewɓe teddinirteeɓe jonde jooɗaande. Min Jaariyatu Hammadi. Ba Kumba Aminata. Sow Ummel Demba yejitaani. Sow Ummel Demba. Ko innde Sow Ummel Demba. Ndi Hawaaji Jallo Kumba Hammadi. Ndi Mariama Hammadi. Jallo Marel Amadou. Ba Penda Sayid. Wima 3000 ɗi e weltaare. Jallo Saydu Yero gooto e Jalli Jeeri Cuwalli Waali Demba Sama Laaba Demba Yero Jam. Wima kay toon min wiya bisimilla ma jokku golle. Jewta si Kalidou Hammadi ko kaalata ko ene wela mo sare. Mbiye kam ko se kam no waawi wonde laamu walla wona ba kono ko ba kono ko sigi waawa wonde. Wona ɗimo golle e mbaɗi. Min memboto poste amen so joomiraaɗo jaɓi. Ɗum woni gouverneur Maynuru o. Bisimilla ma si kaali. Yewtu pulaagu o. O haa wela. Nan. Andi ba kele dangaru ɗum ɓoyde jullaare ndiyam tagata wonde ɗum. Abada. Mbawka noon jaɓata mi waɗaani. Ayi. Mbaɗaami seeɗa si Kalidou Hammadi. Kalɗine gooto e gari Anta Moussa Samba Allah doga Jamilu Fernoɓe ndema teddini gaynaaka bari buubu Hamidou Sabayi. Wallahi yolnde woɗɗirta ko joom koyngal kono woɗɗirta joom miijo. Yiɗde sehilaaɓe. Jallo Yero Samayel. Sow Moussa Demba. Sow Maliki Demba. Bari Samba Hamid. Sow Demba Thielo. Sow Hammadi Boubou. Sow Boubou Oumar. Sow Samba Hammadi. O wi o wawa wiide ma de o e o ko belti. O wi pulaagu o, ɓiroowo e gaynaako. Hay gooto o paani innde mum e toode muɗum. O wi ma 2000 ugiya, ko e weltaare kanko Bari Buubu Hamidou Samayel Jamɗe Saƴoori Jamɗe Jam Ñalla Waala. Pullo mo haɓetaake, haaɓata, haaltata, sirlu, haɗata, ñama kala ñe ñaagotooɓe. Rokki heɓtaani, ñammini, tuunnaani, jalni, hoynaani, waaɓi, waabtaani. E Bari Buubu Hamidou Samayel aɗa woowti waɗdude ni e ñamakalaaji e ñaagotooɓe. Sinno tawino Ali Barka no mawninanno nofuru, tawanno hannde ko noppi ma ɗi cuddorɗa Pullo Bari. Bisimilla ma si Kalidou Hammadi. Wooda ko jewtuɗa e pulaagu he, sabu ko yewte e pulaagu he ko timmata. En kaalat ɗum heen ɗo huunde. Kono en ceertaani e jamɗe taƴoyi jamɗe jam ñalla waala Jallo Samba Amadou noddirteeɗo Samba Huray. Gouverneur Maydou wallahi ina wela mo sanne. O wi sukaaɓe wammbaaɓe jooɗiiɓe ene njeewta pulaagu. E sukaaɓe maabuɓe jooɗiiɓe ɓe. Pulaagu jooɗiiɗo. Bisimilla maɓɓe de. Hay gooto o woppaani innde mum e yettoode mum. E pulaagu kadi paaɗo heɗoyaade kase ɗo, hakkunde duroowo e gaynaako. O wi so ɓe keɗiima kase ɗo, wi yo ɓe ketto no feewi de ko kasen pulaagu. O wi ma 5000 ugiya, 5000. Koye weltaare. Jaje hollo ɓiɗɗo felleriima cuuɗi jamɗe taƴoori jamɗe jam ñalla waala. Haɓetaake, haaɓata, haaltata, sirlu hatta ñama kala jeeñaako to ɓe rokki heɓtaani ñammini ɗum jalni koynaani waawi waawi. Jallo Samba Amadou Pullo albarka. Mbaɗɗa ko jikku ma, so jimo wiyaama waɗi jikku muɗum mettini, jikku o moƴƴaani, so jikku ma o haalaama wallahi a mettinto. Seydi Jallo albarka, ina ɓaɗi ko heɓata ko e naawol. Ani e goli huna gaynde haɓetaake, haaɓata, haalta sirlu. Si Kalidou Amadou, bisimilla ma, wooda ko njeewtuɗa e Jallo Samba Amadou noddirteeɗo Samba. Ko pullo jonɗo yeewteede. Gannduɗo ko woni yeewteede, jaɓoowo yeewteede, tawɗo yeewteede. Bisimilla ma si. Ba Gelle Dalla, kalɗa e gorko pullo en ko goonga noon. Jallo kasel ma nani kadi ko kasano selbi. Kono fadaami seeɗa. E kalda e jeje holla birɗo belleeri wa cuuɗi gorko kalnaaɗo faande jeeseeɗo Jallo Samba Amadou, Ceerno Samba Ibrahima. Ina si Kalidou Hamadi. Ma 500 ugiya ko e dow innde makko si Kalidou. O wi o nani de ne wiyee a ñaamata wecce. O wi ma 2000 ugiya, kono si Kalidou Hamadi ne ñaama wecce de. Bisimilla ma si. Wiyaama o ñaamata wecce si Kalidou Hamadi. Aɗa ñaama wecce jaati. Bisimilla ma yewti Jallo Samba Amadou. Aɗa ñamminima wecce inchallah. Pulaagu aɗa ñamminma kaalis tekkuɗo kono min hannde mi ñamminma wecce. Bisimilla ma jewta Jallo Samba Amadou. Allah jaaraama, a jaaraama. Anndi o bannda o alaa frontière hakkunde fulɓe en. Jappeeri jono jappeeri jappe ɓuri tiɗɗo e ladde kasen ma nani. Gorko kawale kawale kangale kangale kato kasen ma nani. Jaje holle hande pelleri ko kasen ma nani. Fadaami seeɗa si Kalidou Hammadi. Eɗen kalda e Ba Abdoulaye Abou Samba Oumar Mariata. O wima goonga Allah ko neɗɗo gaaci ɗi weli mo. Wima si Kalidou Hammadi. O wi ko ɓe njiɗi ko wallahi ɗum kadi. Bisimilla maɗa e kase ɗe. Bisimilla moɗon capital Mauritanie. Bisimilla ma ha to wiyete Sinthiou Ba. Bisimilla ma ha to wiyete Ɓokki Diawe. O wi kala kadi ɗo kawruɗen e maɓɓe, fodde wonde hakkunde